jalngeji men enen jogino sabu Ceerno Ibrahima Kane joni haali arɓeɓe wonnoɓe makka guilay Quraysh he woɗɓe en jogino sanmuji temedere e capanɗe jeegom ndeket noon so tawi ɓen ɗon tan e koye men en jogui temedere e capanɗe jeegom sanam jiidani ganduɗa he Allah te Uzza te he Hubal enen kam enen jogino sanam ne wiye wolum andi wuuri men wiye wolum nder wolum hatar e koye noon ko sanumuji men gonno mbiyande ɗum ko jalañ hay kolngal nen bosoy hakkude jorbi wole o ɗum wiyete kolngal jalañ jalañeji ɗe noon enen jogino ɗum caggal ɗum noon emen jiit ndeket en ƴetti ganduɗa mbuɗnaki en pawi ɗum e dow ngaari oldi kalta ndi mbo ceerno mohere toyte ganduɗa fulbiya mo windo e kala wela ko haala ko ɗon tarih hen fof en faam annabi Moussa wondi tigi e hunde fulɓi kono noon en jadani e mabɓe banggue Israël so wonan ɗum tan wodata yaddude hen ɗum wodani kono ɓe gari tawi hen e nokku o ko enen ni yiɗi ɗum ɗon noon lundaki diino nagge olgue nde ko fadal todde kañum woni nagge amde so tawi ari e nayyi tan ɗum ujunere temedde e capanɗe jeegom e goho hitande fof nguen nagge ene feeñi mi wawa noon yettade ko fadal todde wiyete ɗum woni nder baɗar wiya yo ware ɗon jomiraɗo ɗo wiyat la iqraa fi din qad tabayyana rushd min al ghayy o te porté hay goto heddiɗi ɗo andi oɗo caggal hono wiyete kadi surtout al-kursi nder simorde wotere pour mo haala heew heddi min mbaymi tan wiide Ousmane minen joguino diineji kewɗi heddi ko mbeɗa yiɗi on yettude wajabade Ousmane gonga wonko min mbaddi walata gonga wonko min mbaddi ayyuba gonga jamma foof minen joguino fayida wadde yewtere timmude minen jal nder minen kal jalñiki e gandal e fof ɗum noon wara garde ɓoɓe to toɓe mbiɓe ko ha gadda onon piye onon cokere mbaɗi hunde fof kono ɗum ɗo fof an nanduɓe ɓeɗo sont dangereux min mbaɗi feere kadi min puntiraɓeɓe ayyuba o tiɓe gasnuɗa min moytaɓe min mbi minen jangguinaɓe minen gandi ala ko tumtoye mabɓe min janggi balɗe jeeɗiɗi en goppa min beeti ɗum min jiwtono ɗum fof min may toon saabu hande ne heddi seydi Sall Allah jarama jaram seydi wiya jaram seydi Sall Allah jarama jaram seydi Gollok on jaram bandiraɓe en uddi yewtere nde saabu salo ko luɓaɗo mi yetti sukaɓe arɓe ɗo ɓe mbeɗa yiɗno tiiloɗo nde sukaɓeɓe yogue jewte kadi ene foti waɗede seeɗe farais eɓe ganda wonkoɓe kalante e pular ta ɓe ganda diwtiɓe oten keeño oten bonnude jangguino foof pédagogue fof en andi en foti ganduɗa hutorade ɗemgal leñol ngol nula leñol ngol ɗo han noon ɓeɗo sukaɓe ka kour farais e pular ma woɗɗo mbaɗiraɗe juɓɓine taw sukaɓe tan ganduɗa juɓɓinte